kaburuji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Saare. musidɓe tedduɓe heetten koɓe radio Jawol Saare on calminama to gonɗon no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji meftande men kabaruji jamma hannde jaatanen koye dendi Amatoure e kabaruji dowlaji dentuɗi e kabaruji international. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Saare jaam hiira mon hannde ko ñalawma altini awri ko 6 lewru juillet hitan ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar gonɗen joni ko waktu 11 ɗo e Cincinnati puɗɗoren ko toon to Washington e ko haalata e oɗo saha joni koko affaire makko kanko Mitch McConnell noon ko sénateur jeeɗo toon to Kentucky e kadi gonɗo sénateur guila hitan ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeetati e joyyi ene wayno oɗo saha joni woni ko hôpital ɗum noon gongol makko hôpital kadi ko ma won joni balɗe 6 ko toon woni mo reena andaka noon oɗo saha joni ko musram kono noon en teskita e dumunnaji ɓennuɗi fof tuggi tan hitan ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi kanko Mitch McConnell teskitama wonde o haalata hen sahaji o jaɗɗa oɗon ka haalde walla kanko hoore makko yani kadi joɓɓi kewɗi gañande ɗe gone hoore ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni andaka holko wondi kono noon ene wayno ko kamɓe sénateur ji walla yimɓe howoɓe toon to laamu surtout toon to Kentucky ɓene miijo joni oɗo saha joni hono kanko gouverneur Andy Bashir moƴƴi koto ƴeftude lomtadema ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa oɗo saha joni kamɓe républicain jiiɗa kono noon e alay saago kala sénateur duttiɗo e jomum so tawi gouverneur oɗon état ko kañum ƴeftata neɗɗo lomtoto ɗum ɗum noon tawde gouverneur toon to Kentucky ko démocrate ene wayno lomtoɗo ɗum mbawɗo wonde fof ko kanko Andy Bashir o jogoto ƴeftude ko démocrate ko wawi wonde fof kanko Mitch McConnell ha hande o mon hôpital haalaka noon ko wondi kono noon ha hande o mon antiri habaruji men États-Unis cekkitoɗen ko konguɗi ɗi ganduɗa kanko gardiɗo département homeland sécurité hono kanko biyeteɗo Mulen e nder konguɗi haali wi wonde ko ene wayno ko kamɓe département homeland sécurité ene wayno ko maɓe gusti yiyede no feewi ko fate galleji jandiyankoɓe kono ene wayno ko golle ɗe mbaɗaɗe fof ko joni ɓe ɓeydi ɗumen ɗum noon ko yaade ƴeewa yiiloyade yimɓe ɓe ganduɗa taw ko ngala kayitaji nanggu ɗumen walla yimɓe ɓe mbiyata criminel en e nder konguɗi o haali noon wi wonde ko tant que ɓe continue wadde agenda mo Donald Trump mo haalno e laamu muɗum ma yaltindo yimɓe e leydi he taw yimɓeɓe no meeɗani yaltiniren noon komaɓe continue wadde ɗum ɗon kono noon tan wona eɓe continue neddude yimɓe hani jiiye e woni guure no waɗirta no adan ni wawi wonde fof ene woni ko teskita tan e nder balɗe 10 ɓennuɗe ɓe nangi kene wona 12 ujunere neɗɗo taw ko yimɓe ɓe ganduɗa en e wiide mabɓe ko criminel en kono ko yimɓe kadi ɓe ngala kayitaji habaruji men États-Unis ha hande hono kanko Benjamin Netanyahu premier ministre mo Israël ɗaminaɗo maaro ɗo États-Unis ko ɓoyata e kadi ɗaminaɗo mo kañum hoore ma fotte président mo États-Unis heɓe Donald Trump ɗum noon waɗi ene wayno waɗi entretien mawɗo hande hakkude makko e Fox News oɗon entretien kadi o haali hen gueɗe kewɗe surtout yen ko haaluji ɗi ganduɗa ñaññide Donald Trump wiide wonde ko ganesi gonɗo toon to Iran ɗum noon ko ɓandu Ayatollah Khomeini gadda toon o yimɓe haaloɓe toon ɓe ene wayno ko ɓuuri hen hewde ngo mbiyata ko kanko Donald Trump yo ware woni hen o haali hen haaluji kadi wi wonde ko yimɓe fof oɗo saha joni ene wayno ko guerre ko ɓenni ko e sibabunde nanodiral gongal hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe Iran ngal ɗum ɗo fof ko murtini Iran naɓe joni ene waɗi kadi koɓe ummiɓe fewnidde kadi perlaji ɗe pewnanno ɗi kanko Benjamin Netanyahu ko adi o haali walla yeddude haaluji kanko JD Vance o haalno wiide wonde ko Israël sibabunde comportement woni joni o hay goto haala sehil muɗum kanko Benjamin Netanyahu o wi ɗum ɗon ko wona gonga ene wayno ko kamɓe koye mabɓe oɗo saha joni ko guerre o koɓe gasni ɗum ko koɓe gañi toon ko ene wayno ko aduna o fof ɓeydima wonde sehilamno donc kanko Benjamin Netanyahu ɗum ɗo ko Fox News o wadde ɗum e siftinde on tan hono kamɓe Iran ene wayno ko président maɓe haalino wi wonde rentini États-Unis rentini Israël e oɗo série ɗiɗo série muji gon toon ganasi o kanko Ayatollah Khomeini kala tan nde Israël attaqué walla kala nde kamɓe États-Unis ɓe jaɓiri walla ɓe jantodiri Israël attaqué e oɗo dumuno ɓe goni e sunare ene wayno ko kamɓe Iran maɓe jaabol ɓurgol bonde o wawi wonde fof ene yiya oɗo saha joni hono kamɓe Israël gargol makko ɗo e États-Unis kadi hawnay ko ɓeydade ñaññide Donald Trump ko wawi wonde fof Donald Trump kadi woni koye jillu muɗum oɗo saha joni fadde yaade toon to Turquie ɗum noon ko batu otan mbaɗogu toon nana wayno habaruji international nguɗo batu kadi ne wayno ko kamɓe Amérique oɗo saha joni mbeɗen continue haalluji mabɓe bonɗi contre otan continue kadi wiide wonde ko kamɓe États-Unis soɓe ndenay koɓe yaltinoɓe koye mabɓe e otan noon ko organisation baɗaɗo guila kitali ujunere temedde jeenayi capanɗe nayyi e joyyi walla ko adi ɗum ko pour wallodirde e leyɗele ɗe ganduɗa kañumen koye men denduno haade deuxiéme guerre mondial ene mbawa kadi wallodirde rendude peeje kala jande umen ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump mo ɗaminama o yaha toon ko yaaci toon to Turquie tawede nguɗon boto
habruji men États-Unis hande no ko checkten ko fati coupe du monde ko sifti don tan ko kanko Donald Trump e sibabu ni kongudi de jeftuno en wala téléphone aji di haltuno e gardi de FIFA pour nyaagade hono joueur américain bi dokno de carte rouge kany wodu mu yamire artire pour bel kambe Amérique nabe mba fottude e Belgique o do jamhande en wayno dum non nen continue adu ciadelo do sa joni wonande est ce que FIFA ne ardibi dum be est ce que bonnani holare FIFA yimi jogno e FIFA ko way wonde fof en wayno ko Angleterre kany horu mu hande haali halluji ba non wi wonde ko tawde américain kambe FIFA be jamiri dum yo arti en wayno ko kambe ne Angleterre en wayno ko neddo dokno do son carte rouge dum non on carte rouge ko hanki wonno e alessa ko kany horu mu ne wayno artire dum do fo non en wayno ko addi équipage kewdi nganda en o do sa joni kebini carte rouge e wiide wonde ko en wayno ko sanction ngaji pawade e yimbe men fettobe bal sanctionnabe sibamunde odo carte rouge dum no foti éliminaire fate résultat du coupe du monde siftindan hande e wayno ko nyalawme hono Espagne be éliminer Portugal dum non ko 1-0 e jamme kadi en wayno États-Unis fottino e Belgique haysini ko neddo mabbe kemno do carte rouge artiram Belgique fibe 4-1 dum non wayno ko kambe États-Unis be éliminama hande ko fate janguno résultat ji di ko ni jogor wade Égypte ma fotte Argentine à midi Suisse mabbe fotte Colombie à 16h may ngartu jamma jango kadi dum non ciagal de jabden match Suisse contre Colombie bado 16h pour kadi halandon match ji nyala maji garoji di en hol joueur habruji men international gidere ko ton France tunnaade kadi ko winda ton to Figaro e Radio France International kadi haali dum hono ministre topri ko fati affaires étrangères mo leydi France o yamiri o wonde ko kala yimbe diplomate burkinabé nabe wonbe ton to France en wayno yun pour yaltude leydi France ko adi altini yimbe diplomate uji français ji wonnobe ton to Burkina Faso fof en wayno ngarti déjà e leydi France dum non dum do fo ari ko ciagal de kanko bo Ibrahima kanko capitaine Ibrahim Traoré nde o déclaré wayno ko yontere bin ndeeto wonde ko kambe leydi Burkina e kambe leydi France be taji jokkodiral diplomatique gongal hakkude mabbe e non kanko ko be kaalibe bi wonde ko leydi France ene jeeya yimbe gambobe wadboniyankobe yanobe ton e Burkina Faso walla yanobe leydel godde jeeyade Sahel adum non kanko ministre topiti ko fati affaires étrangères mo leydi France o yeddi kaado no hala o wonde ko France d'abord ko leydi darindi e habde wadboniyankobe dum non terroriste e kadi no wayno ko ala fof no France meedi kanyum horum jokkodirde di e dedo pelle wadboniyankobe de kambe Burkina Faso be kala ko wonde fof en wayno ko odo sa joni kambe Burkina Faso e kambe France jokkodiral mabbe diplomatique ko taji tonto Ukraine en wayno ko kambe Ukraine nabe kadi woni be nyalli ko bombardude hande tonto Moscow dum non tungnade ko anda odo sa joni no kambe Russie nabe ngoni ko recruter yimbe hewbe taw ko yimbe kadi haralabe ko fate hutorade dronage dum non sibabunde odo sa joni kambe teskitade wonde ko Ukraine en jogi karalagal no fe ko fate dronage kanko Vladimir Putin ma woni ko testude odo sa joni kambe leydele jeede o tan e surtout botu mbado nguton to Turquie dum non dedo balde holko jogor wadde est-ce que kadi mo jogori memde e leydel godde takkido Ukraine dum non sifti don ko leydel kewdo no wayni ko dumunaji bennude walla kital bennude fof kambe risinabe no wayni ko soit avion ngaji mabbe beyin ton soit kambe ko mabbe obiji walla bomboji belton kelisini mu janede no leydel ko way wonde fo en woni ko kambe leydel orbo sa joni surtout leydel jeade otan e ben continue ande halluji mabbe walla sipor mo jogni Ukraine surtout en ciagal kadi de be dokki dum budget mawdo de be dokki dum kabirde kewdo ni ngandande den way hutorade pour wawde warlade wawde natoyde ha ton to Russie ko wonde fof en damina hon hawne ko kambe leydel oro be kadi mabbe jeew kadi beydude support mabbe surtout sobe pamondire dans champ jogordo tawede boto mabbe ton to Turquie habruji men international hande tonto Cameroon hono kanko abi Paul Biya Brenda ender kongudi haali odo sa joni wi wonde ko Bamako hono president mo leydi Cameroon odo sa joni woni koy baldum ciakkete woni koy mayde dum non siwtin don ko kanko Brenda ko Bamako en wani ko karmindom parce que kanko ko dapati gorkati kadi en wani ko e wiide makko kanko war makko mo odo sa joni wi wonde ko Bamako gondo ton to Suisse pratiquement woni koy mayde ko dum woni kadi laamu ngu warduno ngu kanko kanyum laamu go ko jogori yande dum non kanko Brenda kadi kanko war makko joginodo cadel ciagal ndewo kanko war makko wi wonde sellano yona hôpital ko nani wayno ko be mbadi mo nokku don de be nangi kanko Brenda non siftin don kanko war makko woni odo sajun ko tonto oro Bamako non Paul Biya jaro joni duubi capande jene e tati en wani ko kanyum handi ardi Cameroon e ko non woni odo dum fof kanko e galle makko fof en wayno ngoni ko tonto Suisse dum non ko hôpital privé tugnade hande khabruji jeltude Genève
habruji men international hande ne woni ko kanko Mbappe dum non ne woni o jabundiri sardiyanke goto jaado ton to Paraguay tagal non sardiyanke tagal no odon sardiyanke haaluji di ganduda en dundude lenyamagal dum non ko caggal kambe France ne be poté Paraguay hanki be kawi dumen e wani ko odo sardiyanke jaado ton to o huccini haaluji ki mettudi fate kanko Mbappe wiidi wonde ko Mbappe kanyum horum ni wona tubaga e kadi nder kanko di haali kanko odo sardiyanke jaado ton to Paraguay biete Celeste Amarilla o wi wonde d'abord ko Mbappe ko Camerounage e kadi ko rum ko neddo dañaado caggal colonisation e kanyum horum odo ƴeewo tout le temps wontude français e jogi kadi mettere contre yimbe kadi ko neddo buddido dañji joni kalis kadi ko neddo mettudu ko neddo kadi mo yodan o ali en wi wonde ko Mbappe kanyum horum ko neddo kulnodo e match o fof e kadi no wayno ko jogonoki ciusal ni match o jowerende o ali haaluji ke non didon haaluji non e wayno ko non seulement kanko Mbappe o jaabi mo suko deb o jaabi mo do sardi ko non wayno ko hay président Macron kanyum horum jaabi mo wi wonde ko dido haaluji ko haaluji ngona di potani haalede e nder kongudi non kanko Mbappe de wari wi ko madame Celeste Amarilla wi an ka debbo jurminido handane liggeyni mo balata o donc en wayno ko an a jodanaki pour leydi Paraguay an dido leydi ni ganda en jogindi ko fate munyal jogindi ko fate teddungal hollube teddungal e nerdu mun be better ton football o donc aduna fo yi odo sa joni lenyamagal walla haqqille man o e monkudi e dum no aduna fo setim no fo ko jabundiral hakkunde makko kanko sardiyange jaado ton to Paraguay e kanko Mbappe way wonde fo en wona Mbappe tan jaabi mo en woni ko hay ko kanko président mo leydi France Emmanuel Macron ene wayno ko e nder kadi laamu mabbe fo affaire étrangère be jaabi mo hono kanko odo sardiyanke dum non kadi ne wayno ko wiide mabbe dum lo ko odo sardiyanke halluji haladi wona halluji neddo responsable foti yal musibbe tedbe ten ko bela josar ko do tongi meftane men e jamma hande o en nyaagi mo jam woni jungo mum da wadante en jam